seytaani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. En garti ɗo kadi émission meɗen gonka debbo e ngo rendo. En calmini yummiraɓe men, en calmini babiraɓe men, en calmini ceernaɓe men e waliyaɓe meɗen. Eɗen mbiya tan kadi bandiraɓe wonɓe internet ɓe, en calmini ɗumen no fewi no fewi no fewi. Min jii participation moɗon, min jii participation moɗon, min jii vie uji kadi min jiɗi tan ko yo ɓeyɗo kadi hamin cohli hen kadi miijoji moɗon no fewi, saabu miijoji moɗon ɗi ena wallita min. Onon goni minen, minen goni onon. So ɗum ɓenni en calminat invité meɗen hono Faty Wade, en calminimo en juurimomo, jinnaɗo meɗen mo wona bandi debbo. Faty Wade a salminama a juurama. Binta Tall mi salmitimama caggal yettude Allah e julde e nelaɗo en calmini nene e baba en calmini kawmen Abou Diop gardiɗo galle o mi salminima kadi mi juurimama mi ruttima konngol. Eyyi Faty Wade hande jewteten gonka debbo e rendo hande addi temmo ko hande worɓe woppoɓe rewɓe mumen e nder galleji ɓe hande yimɓe goni koye décembre. Sa wi décembre tan hankkadi no feetuji foof gari ndesa debbo ma gonda e muɗum e nder galle ene wiye ni en jeeya ɗum kono hankkadi ne jamono addiri noon goto foof ene waɗita sa ronkani wadde joom suudu ma e nder galle aɗa jogui sukaɓe ma saabu hande aɗa andi joom suudu ma wawa yaltude ene yaaha ene huufi sukaɓe ene woni foof mbiya o naywi jaaha ƴeewoya cukalon tokoson goppa ɗum e nder galle ko kalda e ɗum noon? Eyyi Binta Tall caggal yettude Allah kadi ko artude kadi e temmo gadduɗa o temmo gadduɗa o ko temmo ganduɗa koko woodi e ngo rendo saabu hande ne wiyeteno enen haal Pulaar en kala ittaɗo suka ne yaara e duuɓi 13 totta on gorkum ne reena ɗum tan hande Allah hokki o ubbuma walla ubbama kono joni aduna o wonno addiri aduna o addiri joni hankkadi ndewno ɗanle ɗe jaade arde Dakar ga ummoɗa Fouta gara ga jiiya ko woni ga ko hankkadi naata e ɗum addi hankkadi enen julɓe hefereɓe fof ken gotum e 31 décembre saabu ɗum a wiyat hande e galle tan debbo ma wi aha min dey an resimi an woni jinnaɗam joni sukaɓe de mbi kono mbaɗa 31 décembre mbiya ala probléme itta ujunnaje ɗiɗi totta joom suudu ma an haqqille ma nanata goɗɗum mbiya waɗan sukaɓe ɗum ko hadre goppe ɗum koye ɗum wona enen je en gadoraki noon yidde funtude joom suudu mum tan ha wawa yaade i so tawi noon ka jiɗɗo resede ande ne mbiyata tan ko joni Allah resede kala ko jogriɗa totti ɗum ko heddi ko piya e poos ma mbiya aha min de mboɗo jogui mission ñande 31 décembre sa wi kam noon komi desaɗo komin foti wonde e galle alay saago mi jooɗo mi wima tawa an noon ka jaaɗo aɗa waɗi ko beeleɗa taw mission mo jomum wima o ko mission hoore muɗum gasi ƴeewoya cukalel tokosen adda wonda e muɗum toon yaha toon kañum hankkadi ne beelammo muɗum yejjiti ko woppi galle ko hayla walla ɗum ni tawa ni gonɗon koye luwas lewru ma e poton yobde wima min ko joguino fof mi soodi ration taw wonɗo rewi an a anda wallahi ɗum waɗi debbo ko Allah tan hokki ɗum sutura debbo mo ponmi wiide kañum jogoto muñal muñat tan ha dawa maya ko leeso tan kono ko yiyata e aduna ko kañum tan andi ɗum eyyi ko yiyata e aduna ko Faty Wade ɗum noon ɗum waɗi enen rewɓe ne eɗen poti tinnade no fewi ko gonga saabu joom galle ma hande kala ɗo yalti aɗa foti andude o ko yalti e ko yaltini ɗum addata ɗum noon ko mbawa yewtidde e joomum gowa ɗum ha ganda kala koyngal ngal yaɓɓe a andat oɗo koyngal ngal ɗo jiiɗa e ngal yaɓɓannogal. Binta mi feraki konngol ma Allah fere balɗe men an hande sa resi sukaɗa yaara e duuɓi 13 ne wayno ko an woni bamum ni kala ko a suusa hippide guite ma ni ƴeewa ne woodi e rewɓe mo ponmi wiide de saabu ƴettat ma ko jolfo wiyata jelbu njekka anani a suusata ko wima fof wiyani babagal de ko ni wi kadi garta jooɗoɗa
kono noon e waɗe sukaɓe hannde kam hannde oɗo génération garɗo ha mboɗo welte mabɓe de pourquoi beltiɗa ɓe ɓornoto ko tubaji mabɓe ɗo gorko yaɓɓe fof ɓe jaɓɓa ɗon kala ɗo gorko waali ɓe mbaala ɗon est ce que ɗum kadi ko ɓural debbo kono hankkandi aduna koko fusi aduna fusi alay saago hankkandi aduna kono jiiruɗa ɗum tan nanguirta noon nanguirta hankkandi ko ɗum woni aduna eyyi ɗum noon eɗen mbaajo bandiraɓe meɗen worɓe ɓe e kawiraɓe meɗen ene wonde kadi babiraɓe meɗen worɓe ɓe rewɓe ɓe goppuɗon nder galleji ɓe tinnode saabu Allah battani mumen hagguillaji hande sa ƴeewi ujunnaje 10 ɗe jaata bennoya banggue goɗɗo ɗo pourtant wonto yoodi de debbo ma mo joguiɗa guila ko suka anda haydara hufanma ɓesgu ma ene ñammina ene yerna ene haara a anda ko weeli ɗum a anda ko metti ɗum tinnoɗe en jeeyani feet kono hankkadi ne yeehi ha en naati hen taade en naati hen noon mbadde e sukaɓe meɗen e nder galleji he mbaddon e rewɓe meɗen ɓe holko ɓuuri welde mbadda e debbo ma e nder feet nder galle maɗa belna aduna ma belna aduna mum a dañata hen bakkat tiyaba tan dañata hen joni noon goppa oɗon tiyaba gadi paggoyɗa bakkat aduna ɗum waɗi wiidema aduna fusi aduna fusi kono aɗa andi hande so tawi a dañi debbo ma dañi ɓesgu ma mbiɗa sikki ala ko poɗɗa ƴewde sona timage ma ƴeewa ɓesgu ma mbuɗu dañƴa ladde foof doga gadda totta ɓesgu ma totta debbo ma saabu debbo ne tampi debbo ne maayi debbo ne muñi debbo ne buggi debbo ne waysi saabu so tawi wone galle wona gueɗe ma fof timmitta gueɗe ma fof timmitta hande sa fini a fayi jeere a arti taw wonko musuma suusa lelade a fayde barme ndefa ala mo tottuɗa saabu ɓiɓɓe ko sukaɓe ndefa defta aɗa heppa ko gorko ma artata pawana ɗum bottari aɗa wonde museki ma kañum ƴewata ko musuma ko de ñamata ko a haara haqqille mum ala e muɗum nan to goɗɗum hande ƴewata ko fiiɓe rosa fiiɓe maquillage fiiɓe dagal ɓe mbima an oto jeeyeɗa min ko ɗo konmi wat feere mbaɗa ɗo numéro ma waɗa ɗo numéro mum ɗum woni bonni aduna ma an gorko saabu aɗa woppi debbo ma e ɓesgu ma e galle ɓen ponnoɗa toppitade kono wone rewɓe kadi ne ñaaɗi mbiyat tan ko ma piye gorko eyyi ɗum kam ne gonga ɗum kam ko kadi ɗum kam ko kadi so gorko ma yeehi ko an nawi ɗum ɗum ne kadi bintelam ɗum ne kadi koye rewɓe ɗum ne kadi koye rewɓe woni rewɓe ɓe ganduɗa so gorko wi salamu aleykum tan tawra ko tuuba muɗum saami wallahi hoto gonnoɗa hoto janɗa ɓerde mum fooɗa raw alay saago noon so yalti yi tan ko ɓoosata ɗum walla ko momata ɗum fokkita yafta waya ɗum yaha haaju i wona ko ɗum waɗi mbidema aduna tan koko fusi onon enen goni rewɓe gattiren hagguillaji meɗen wallahi nenam ne wiyanno welde ñaame ɓuuri hadde woppe wallahi no woodi saabu sa wonde e joom galle ma andu carrément ko joom galle ma gonɗa kilifa ma punta beela belnoɗa sa funti a beeli a welnima ko an jeeyi ma jomum hersoyade banggue goɗɗo ene waɗaya toon feetuji kono so tawi so joom galle ma ari mbiya aɗa fiya ɗum conga ɗum kadi ene foti ƴewtitede fa ala ɗum kam ko gonga ɗum kam ko kalɗa ko ɗum kadi ne waɗe rewɓe woni rewɓe kam so Allah min dey mi anda noon waɗata ɗum ko jibinande nde an to gaddoyta to ƴeewa jinnaɓe mum so nehiɓe walla so moƴƴuɓe aɗa andi enen noon joni guilay ɓiyam mo jibinmi fottale debbo tan yindira e muɗum resa adda anda ko woni anda jikku muɗum ɗum kam ko joni ko ɗum ne kadi génération o kadi kañum namdi ɗum ɗum noon wadde an hankkadi woni ɗum ɗo ma tan ko so tawi on resi debbo yo addane tan ko mbawɗa jogade walla ko mbawɗa wondude kono hande wone rewɓe ne gadde galleji tawa jiidani e meɗen ciirol so naate e galle he pusa galle jaaha bolumen saabu ne wayno leydi min mi yiri ɗum guitam ɗe adda debbo wima ɓe ko yimɓe ɗum ɗo en haalaluji ɗiɗo kalata ɗum noon wadde min koko beelami mbaɗanni yummane heewi te kadi ko haala ɓola min sinno ko sagam ƴewnoyami ɗo gonmi appartement ji mine ma tan gonen toon saabu won haaluji min ene itta min waramo ani ɗum so gorko nani ɗum woni koyel yaha ƴetta debbo muɗum nawa arta yummum nan wiya amin o haaldam ɗi ɗon haaluji saabu debbo mi addum ɗo mbaɗɗa ɗum ko gueɗe bonɗe tawa yurnaki less Binta won maaɓe ɗo yummiraɓe maaɓe ɗo heewɓe ko isiraɓe mbari ɗum min wima noon eyyi ɗum kam ko gonga ndeysan sukaɓe rewɓe mbatte hagguillaji mbatten hagguillaji dewle nana puusa comme ko kalanmi ñande foof ko jiiya hande neɗɗo ara teŋa debbo million ngaji fina tan dewgal yara noon
ɗum kadi koye base éducation de base ne waɗi important e neɗɗo comme ko mbiɗa ko so neɗɗo ene ƴeftoya ne foti ƴeewde ɗo ƴefti kono noon hannde oɗo no wiyeteni kadi Faty Wade ko aduna fusi kay fusi aduna o boni sabu an ƴewata ko so tawi a joguima ɓiye mbiya hannde de min Sambam kay sono resa walla Dembam gaddane tum ɗum ko galle kaari kañum ne heeɗi ɗum e noppi mum de wiyata ko wallahi nenam ko haalata ko anda min mboɗo wiya kon ɗo cikkono mboɗo resoya ɓe nayɓe walla mboɗo resoya ɓeɗo mi anda ɗumen ko kaalata ko mi anda ɓe ganda ɓorota ko tubaji mbaɗata robboji mi resata ɓen anani ha ñande yangue dawa tan mbiya Hammadam bisimilla puɗɗoɗen holko joguiɗa nene min ala ko jogotomi o wi komi resu ɗum saabu Allah yomi resu ɗum saabu Allah ɗum noon wadde ndesatami ɗum ko saabu Allah ala kalis ala haydara on debbo so ari ko wela no wela fof way ɗum ko kadi wona e neediji he ko ɗum mbimami sa neehi ɓiye ɗo poɗɗa neeɗe ɗum ɗo ene foti tan kala ko kalanɗa ɗum ko ɗum foti wadde no woodi ko mbiɗa ko sa fawi jomum e lawol comme hande min de won galleji jahata ko jomum windire neɗɗo ko foof so jinnaɗo muɗum wi resanam oɗo ko o ndesata ko on ndesata no woodi ɗum kadi mi salaki ɗum kadi koye yimɓe mum ɗum kadi koye yimɓe mum aɗa yaha e galle tan ɗum koye arsugaji ɗum woni arsugu o min mi dañi arsugam hande saabu oɗo mo ndesmi mi sikkano ene wayani henna ɗum ne kadi aɗa yaha tan Allah rokkuma kadi debbo e ladde taw on ko jiɗɗo resede holko saabi ɗum koto jinnaɓe to saabu jinnaɓe mu yi ko jinnaɓe mum ne ndesa ha waali weeti kañum ne so ari jiɗata ko wadde ko yummum waɗi ko ɗum noon waɗi kala mboɗo ñaago Allah mboɗo waggina sukaɓe worɓe kala ko neɗɗo ne daara wonande debbo sakki ko woni jinnaɗo yo ƴewɗo ƴettata ɗo so ƴeewi ɗon tan tampata min ɗum noon ne hay mi Faty Wade hol sababu ne wiye neɗɗo comme senere sa yo ƴeew jinnaɗo eyyi woni yo ƴeew jinnaɗo koko mbimami ɗo joni ko saabu anden a yiiɗa jibinde ɓiya ha mawna addanma ko ne gadma wona sinno ko sago ma so ɓiye ne addata koko ganduɗa no waye mani taw garowo ko noon wayata joni so jinnaɗo o moƴƴi ɓiyum ari arde muɗum ari arde mum ɗum woni noon ko dañata ko ɗum ɗo ko dañata ko ɗo ko tan adda mo ganduɗa ko wadde yoɓe gandan en tan ko pamɗen e koye meɗen ɗum tan gandu ko heeƴe juuɗe meɗen ɗum de gandumi ɗum kam so ɗum waɗi lillahi alhamdu wonata galle wonda e jinnaɓe wamba sukaɓe wamba ɓe ndesani wamba ƴekiraɓe wamba isiraɓe kono so tawi kay addi tan ko dombel ngata wutta ala ñande fof kay anana tan min wona min de tawa sa dawi ne waɗa ko boni ƴekiraɓe ne waɗa ko boni isiraɓe an gorko noon sa arti tan no mbaɗɗa aɗa selli somi haali wiye komi penowo so isiraɗo haali wiye ko haala ɓola wona tawa noon ko woni nder ko haala ay goto anda joni ne joori guite ko jogui ko feemuji ɗi ɗum noon wadde yalla hokken ko heeƴe juuɗe meɗen tan amin jooma kadi eɗen mbasiyo tan bandiraɓe worɓe koye fête wona eɗen e décembre mois de décembre woto jejjite sukaɓe rewɓe wonɓe e nder galleji ɓe woto jejjite sohnaɓe ɓe ko hen jeeya woto mbiye hande min naywi oɗon jaaha oɗon peetoyo ɗum to oɗon ƴeewoya sukaɓe tokosɓe oɗon mbadda yumen ƴeewe min ƴeewon sukaɓe amen ɓe kadi debbo ne mofti ko heewi comme no Faty Wade haaldini debbo ne mofti ko heewi Faty Wade wallahi ne mofti ko heewi ne suuri ko heewi sinno ko sago yiɗa ɓiyum wiye yiɗa gorko mum wiye yiɗa haydara muɗum wiye so yii ko debbo tan jogui gacce debbo mo ponmi wiide ne jogo gacce tan min de ko ɓiyam waɗi naggam walla ko gorkam waɗi naggam wone wimami mayiɓe tan mayri ko ɗum ne woodi saabu gacce keƴani dimo jeeya gacce ne woodi a faami ɗum no waɗi koko mbiɗa mboɗo wasayo tan ɓiɓɓam ko e wandiraɓam worɓe neɗɗo so tawi resi debbo ma jaggu ɗum juuɗe sappo ganda o ko alamo yi hay goto sowona ante ko an addi ɗum e galle suusa aɗa andi hande debbo suusa yaade ne ƴeewoya debbo gorko goɗɗo ko gorko tan wawi yaade ne ƴeewoya debbo goɗɗo sa haali ɓe mbiya sa haali ha jeegomo walla ɗum ha taara a faami kono noon ko dokkeɗa ɗum ko fof artir haqqille e hoore ma ganda mo gadduɗa woni wonɗo ittuɗa ɗum hoto ƴettu welamma fof tan tottoya goɗɗo
o goppida ɗum tan e sunare woni sunare ko lelo jamma ala ɗo woyti mi ara hande Binta Tall mi haalano an jiɗɗa tan ko haala ɗum kay ko haydara fewnude jamma mum kay ɗum ko haydara holno mbaɗata mayda e mette ma ɗum ne reɓa e ɓandu ne reɓa e ɓandu ceɗoɗa wiye nawima hôpital jaa hôpital ɓen wiye jiyani ñawma tawa noon ala ko rafma sowna ɗum ko gorko ma waɗi ɗen mette tan e mesere naate ma hokkuma go wat gassi rewɓe fof nana jogui ko fof mbimami fof woni fof nana jogui rafi mo ganduɗa ni yaltata ni woni ko nder reedu an gowatir mbiɗa yaltiga jiiɗa wonko ganduɗa yaltata Allah ne andi ɗum noon wadde onon worɓe emi ñagoron saabu Allah tan jurmoɗe rewɓe ɗum noon miije ɗe ko ndene men Fatou Wadde haali ko sa dañi ujunere ma ar ñamde ɓesgu ma Allah waɗa hen barke wallahi kono pina a yoɓani taw luwasa waɗani haydara mbiya tan taade caat waɗi tan yomi waɗoy ɗum kadi yo yimɓe ƴewta ɗum no fewi no fewi no fewi Fatou Wadde so ɗum ɓenni eɗen kaala kadi comme hande jaaha mbaɗoya feet sa waɗoyi feet jomum filmuma so filmima waɗa e internet uji aɗa jogui sukaɓe mawɓe ɓe ganduɗa hande so jii ɗum mayɗe keddanto ɗumen wallahi no woodi ko kalɗa ɗo ko ne woodi te ko ɗum tan ne kadi heewe aduna rimoraji ne mbayno leydi ko ɗon yaltata ɗum noon min mbiyami ko gorko tan woni mo miijaki hande somi yaade ma ka hende gonde suudu kala ko joguinoɗa kono ganduɗa hande ko darogal mbiyanmami ko ƴeewoy ɗo moftuɗa wawi ko sutura jigratomi aɗa wawi wadde ɗum e nder huɓere ɗum waɗi wiidema no aduna fusi ɓedde ɓaara andi ko ɗum hattuɗo jibinanoɗa sa hattuɗo jibinanoɗa ɗum ɗo fof tawatama mbasa hoyde a hoyataɗo ñaƴanoɗa jaaha daña ɓiɗɗo dañƴo duuɓi 25 wiyani vidéo Facebook tawa hen bamum ɗum holko ɓuuri ɗum hertinade ɗum noon addi wari joni o saabu yiyat neɗɗo lan kote ko wari mo andade hay goto anda te joni ɗum ne heewe e société a yiyat ɓiɗɗo gorko jaaro e duuɓi 25 jeegom wara bamum nangue hoore gadan walla wara yummum ɗon tan wiyata tan ko nawama hôpital waɗama hawma nawama police waɗama juge waɗama ni kono to andu ko woni nder ko wonko yiye jinnaɗo mum tan ko taki wadde ɗeɗon gueɗe ɗum noon ne hamni tan onon worɓe gartire haqqillaji e koye moon gartire haqqillaji e koye moon ɓe ponmi wiide worɓe noon ɓe ponmi wiide saabu hande won worɓe nanɗo machallah ɓiɓɓe mumen ɓurani ɗumen leeɓol hinere mumen kala ko dañi eko donki rewɓe mumen ɓiɓɓe mumen nan ɗo hennayi e aduna ɗum noon hande so wiyama Fatou Wadde ma goto foof won wiide ko Fatou Wadde on walla wona kañum ko Fatou Wadde oɗon woni ɗo henna artiste meɗen international ala fof ko waɗani e leñol he sa yi hande o nodda ɗo henna won noon haqqille o ene yumti machallah miijo ngo ne moƴƴi omo rewna yimɓe e lawol ɗum waɗi kankone hande hamin cohli hen miijo makko o adda ɗo henna pour o wawa yewtande en nde ɗo toɓɓere hano hannirta ni Fatou Wadde Binta Tall Allah jarama mi yi golle ma annene mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettuma no feewi saabu en ɓoyde aduna te guila nden ha joni ko jamma jaam hendu ɓumdu mboɗo ñagonoma Allah moƴƴere jurde balɗe e battane moƴƴe an andi noon ko jiɗɗa émission ma he yo Allah rokke ɗum sukaɓe huccitɓe men ene jeeɓa en ɓene yo Allah hokku ɗumen sutura e suurare woni fof mbaɗa yetta Allah mbaɗa yetta ɗum kañum andi ko yiiɗe fandare ngoɗo radio e oɗo télé yo Allah waɗan ɗum ɗum e wonande kawmen Abou Diop ne mo ganduɗa ko kañum rendini mofti yo Allah jurɗum balɗe moƴƴina battane e ko mbiɗa ko noon min woni Fatou Wadde artiste comédien international an haali ɗum min mi haalani ka international de alata yeɓetake e aduna a faami ɗum noon wadde a noddi kam e oɗo émission kala ko mbanmi hen tan mboɗo andi kala hen ko heddine ko min ko yiddame ma Allah ne andi kadi ko yiddame ma taki mboɗo heñoro konnguɗam ɗum fof ko yo wel kono mboɗo wawi wiide handam goo jooɗade e plateau haalde ɗiɗo haalluji eyyi ɗum noon mboɗo yetta Allah mboɗo yettuma mboɗo yetta Allah kadi mboɗo yettuma no fewi Seydi Tall ta yi noddeɗa ɗo en ko haqqille ma jumtuɗo saabu alaɗa yahani e aduna gonga alaɗa yahani gonga mata ko werla o woni ka jolani taw to nana e lawol ɗum ne mboɗo andi kadi ko an nawatami hen inchallah so Allah jaaɓi mboɗo ñaago Allah tan mboɗomi caggal Allah caggal ma
Seydi Tall mi weltanimama noon weltanimama no feewi ko Fatou Wade woni invité meɗen hannde debbo yerima emo herande beele debbo moƴƴo baccami bala maaje woni yummiraɗo woni mawniraɗo woni fof ene fawo toujours yimɓe e laawol eyyi bandiraɓe yeeɓoɓe Aya Opendi TV ha hannde mbaɗa haalde e moɗon banggue commentaire o no jinmi mbaddiron commentaire o nene heddi taw par ce que mbaɗa yiiɗi rendude e moɗon miijoji ɗi kadi abonné ji kadi mbaɗa yiiɗi ɓeyɗon ɗum no fewi mbaɗon abonné saabu minen ko onon min dañi ko onon tahi hamin beltina leñol ngol hande somin jooɗinima ɗo leñol ngol tan ko sibabude moɗon so ɗum ɓenni eɗen calmina hen Adama Diallo jaatigueɓe danniɓe gonɗo to États-Unis e nene meɗen kadi nene meɗen Leldo Sy yumma leñol kanko no vraiment omo yeeɓo émission o te omo waɗa hen participé no fewi saabu kala ko yi hen ko ganduɗa henanakimo omo nodda omo haala omo waajo omo wiya yimɓe jodoro ni ɗum noon onon ne e nder commentaire uji moɗon ndi mbaɗa sohli hen ɗum ɗon mbaɗa sohli hen oɗon binda hen mbiyon kadi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo min jiiɗi ɓeyde hen ɗum min jiiɗi uste hen kadi ɗum ɗon kadi ene walla min no fewi saabu ala joɗanaɗo so wona onon Fatou Wade wallahi no woodi kamɓe tan nde joɗanaɗo eyi andene mboɗo yetta Allah mboɗo yettuma mbinoma noon mboɗo yetta Allah mboɗo yetta ɗanniyankoɓe saabu kamɓe jolti hujjaji leñol yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane eyyi mboɗo salmina mi mawnam noon ne wiye Hammadi nana ha États-Unis mboɗo salminamo mboɗo daara jaam makko mboɗo salmina sukaɓam foof mboɗo salmina miñiraɓam ɓe goppumi galle ɓe ɓe goppumi tabalam mboɗo yeeya ko kañumen goppumi ɗon mboɗo salmina ɓe mboɗo daara jaam mabɓe eyyi ko mbiɗa ko noon tan Binta Tall oɗo émission yo won émission ngaji ha natta wawde ɗi wadde te kadi ya dañ hen kadi ko ganduɗa kono waɗa gartam tema Allah waɗ ɗum ne so Allah jaaɓi saabu ka moƴƴo ka laaɓɗo reedu ka jorum deero ma Allah waɗ ɗum ne so Allah jaaɓi ka deeƴƴo ka jaɓɗo jibinede yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane mboɗo salmina nene galle mboɗo salmina Dieynaba Sow ala ɓe calminɗa nene galle Dieynaba Sow mi salminani ɓe baratam ala ɓe calminɗa saabu ko ɓiɓɓe ɓenno goram ko miñiraɓam moƴƴuɓe machallah ko yiɗɓemi machallah ha ɗon wawi hadde ñagotomi Allah tan ko dental ngal yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane eyyi ko ɗum tan ñagotomi Allah e mbiyaɓe 31 o yooɓe jooɗo ɓuuri eyyi somi dañi ɓe mbasa yaade biyeteɗo Dieynaba de so jooɗima mayat ɓeno arate ko paralysé so heeɓi guertoɗe tan yo addanamde ga henna eyyi Dieynaba kanko ndeysan mo heewi so 31 yonti ko ɓuuri weldeme e makko noon ɗum ne jeeya hen ko sodata ko guertoɗe makko o huufa cukalon makko e yummakko Seydi Sow pullo jeeri borom nagak meew gaddanami guertoɗe tati tan minne mi waɗa 31 ɗo gallam ɗo min e sukaɓam eyyi kay Allah jarama on jarama on beltanama eyyi wadde a jarama Fatou Wade eyyi kay Allah jarama kadi min nimsitati ko noddirnomami ɗo saabu mbaɗa andi somi noddima tan ma fewnu ha feewa kono no mbimini tan yimɓe jaaɗi guila 2007 e hande ɓooyi waɗi ɗum noon ko gondigal moƴƴal kadi gonɗa mawɗo moƴƴo ardi bonnani kolluɗa min lawol ngol e so ɗum ɓenni noon eɗen calmina hono mawɗo galle o hono kawamen Abou Diop eɗen calmina Tata Leyla eɗen calmina kawamen Hamma Sar walla mbiyen ɓuuƴu meɗen en calmini Thiatou Walo ene wonde Ndeye Fatou Madame Sall Ibrahima en calmini foof miñirague lam oɗo ɓe tikkuno mi anda inde mabɓe kamɓe ɓeɗo Thiat kam mbaɗa andi Ndeye Fatou ne kay mbaɗa andi ɗum ɓeɗo ne kadi ko miñiraɓe moƴƴuɓe ɓiɓɓe moƴƴuɓe yallah junno ha juuta wawa sama rakka bahi fokma sanni kocce rek yallah yo Allah def jamma haalpular ɗo ko pular ala mi faami kono Thiat ne andi no waɗirta ɗum wonte so ɗum ɓenni en beltanima tan bandiraɓe foof eɗen calmina hande jinnaɓe meɗen hono Binta Diop debbo mo booɗe e jammule joom suudu Ismaïla Dieye Ismaïla ko gorko mo siwre en calmini kadi bammen Alaji Bourel Dieye gorko mo siwre en calmini kadi nene men nenne Touré en calminimo en juurimoon par ce que kamɓe fof oɓe jeeɓa émission o te ɓuuri hen weldemi kala nde ɓe jeeɓi goto fof ma haal hen miijo muɗum kono min beltanima on no fewi e Djeliya Diop ne wonde e Penda Tall Boundaw Kane Houley Kane Madame Thiam enen fof en calmini ɗumen
ɗum noon en mbiyama kadi ha émission meɗen goɗɗo gonko debbo e ngo rendo